kaburuji e demgal Pulaar e radio Jawol Sare. Musidɓe tedduɓe heten ko radio Jawol Sare on calminama to gonɗen no gonirɗon kala joni meftande men e kaburuji. Meftande men kaburuji jamma hande jaten koye dendi Amatoure kaburuji dowlaji dentuɗi e kaburuji international. Hiramon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jawol Sare hande ko ñalawma altini awde ko 15 lewru juin hitande ujunaji ɗiɗi nogas e jeegom gonɗen joni ko 11h jamma toon to Cincinnati on woni waktu jonɗo toon to New York toon to Paris ɓe jara joni ko 5h du matin Nouakchott jarata oɗo sa joni ko 3h du matin habruji moɗon ɗemgal Pulaar guiɗoɗen ko ɗi États-Unis ɗum noon guiɗoɗen ko coupe du monde jouete ɗo États-Unis o e calendrier ko fati hande hol juuɓe kadi jurnoɓe hanke e cengal e hol balɗe garoje donc oɗo ñalawma altine woni ko matchuji 4 walla nokkuji 4 mbaɗi équipage en poɗodira toon matchuji mumen ɗum noon ko ɗo États-Unis ko adi fof en woni ko kamɓe Arabie Saoudite ɓe pottini Uruguay gorme fof bini goto bi goto Espagne fottini kañum e Cap Vert en woni go hay goto mabɓe binani goɗɗo ɗon Iran kañum horum fottini New Zealand en woni ɓe mbaɗi ko ɗekki goto mabɓe fof bini biyuji ɗiɗi Égypte kañum fotte Belgique goto fof bini goto ɗon bi goto ɗiɗo fof mbaɗi ko États-Unis donc Arabie Saoudite kañum e Uruguay joui ko ton to Miami ɗum noon ko ton to Florida Espagne e Cap Vert joui ko Atlanta Iran e New Zealand joui ko to Los Angeles e Belgique e Égypte joui kañum ko ton to Seattle donc en woni ko ñalawma janggo ɗemina ko kamɓe France e Sénégal maɓe pottu ɗum noon ko ton to New York New Jersey Stadium Irak ma fotte Norvège ɗum noon ko ton to Boston Argentine ma fotte Algérie ton to Kansas Autriche ma fotte Jordanie ton to San Francisco ɗiɗo fof matchuji janggo ɗi fof aussi ɗo e États-Unis hanki siftindo noon hanki dimanche ne wayno ko matchuji ɗi koni mbano Côte d'Ivoire fino Équateur 1-0 kamɓe Allemagne ɓe pino Croatia 7-1 Netherlands kañum e Japon mbaddi ɗekki 2-2 Suède kañum hoore mum fine Tunisie 5-1 ɗum ko dimanche hanki wonno hawnaki janggo jamma kadi ma gartu kadi rokkude calendrier hande kabaruji men États-Unis tunnade konguɗi ɗi haaldi kanko de J.D. Vance o wi wonde ken wayno ko so tawi nanodiral dañalngal hakkude kamɓe États-Unis kamɓe Iran ngal yaari yeeso e surtout so tawi kamɓe Iran naɓe ɓe respecti kala ko haala hen hawnaki maɓe daña ɓuure kewɗe garanaɓe kamɓe Iran naɓe ɗum noon ko ɗum woni ko kanko J.D. Vance o ko wawi wonde fof en ɗamina ko jande aljuma garoɗo e noon toon to Suisse on kamɓe États-Unis e kamɓe Iran maɓe ciññin ko fate ngal ɗo nanodiral hande to États-Unis kadi hono kanko J.D. Vance ruttitima kadi haaluji ɗi o haalno nden ɗum noon ko gila kanko hoore makko wonani candidat vice président ɗum noon ko haaluji ɗi o haalno toon to congrès surtout yennude won rewɓe won wiide jibinani ɗum noon wiyata ɗum ko ulluɗi ɗi ngala ɓikkon e ɗum noon kadi o wi wonde oɗo saha joni o nimsiti ɗiɗon haaluji ko haaluji ɗi moƴƴani ɗum ɗo fof noon ari koye entretien kanko joom suudu makko ɓe mbaddi e journaliste uji e oɗon saha joom suudu makko nde tawa kañum hoɗum ko cowiɗo ɓinguel nayeɓe ngeɓe jogori dañde ko wawi wonde kanko J.D. Vance o nimsiti ɗiɗo haaluji o haalno o wi ko haaluji ɓurɗi fuyde ɗi o meeɗi haalde e gurdam makko ko wawi wonde fof en wani ko kanko Donald Trump e yimɓe heewɓe républicain ji surtout yande yimɓe ɓe ganduɗa en yiɗɓe lundade moɗo sadio en mbiya wonde ko kanko Donald Trump en wayno ko kawaɗo toon to Iran o joƴƴini fetel ɗum noon e wayno ko ɗum ɗo fof ko hunde yennudemo wiide wonde ko kala ko dañi e nanodiral ko haɓanteno ko fof walla ko winomo haɓene ko fof en wayno ɗum no yettaki hay président Obama moɓe jiiɗa o kañum ko nanodirno e Iran ko wawi wonde fof en wani ko kanko Donald Trump hay sindu ko oɗo sa joni en ɗamina wonde ko Iran kañum woori mum tampi guerre o kono e woni ko kanko ɓuuri tampude ko fati pression publique be jantude makko pour hawsa o dartino oɗo guerre kanko Donald Trump ene wani kadi janggo ɗamina wonde ko mo yaatu yindire e docteur wawi wonde fof oɗo sa joni yimɓe waɗoɓe comédie e yimɓe kadi hewɓe ganduɗa politicien nen kutoro ɗum ɗo pour wiide wonde ko kanko Donald Trump il faut ko kamɓe républicain walla kamɓe rewɓe wonɓe laamu makko ɓe ƴewto so tawi kanko hoore makko mo foti lomtinede walla mo foti eccinede laamu par ce que o ya garta to galleji docteur eɓe ɗum no heewi no feewi toon to Californie tugnade kadi ko yalti NBC News hono kanko Gavin Newsom o wi wonde ne wayno ko département justice oɗo saha joni ummima enquêtedemo ɗum noon ko fati impôt ji ɗum noon e wiide makko kanko Gavin Newsom ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe ganduɗa kanko Donald Trump ko kanko rewi hen pour beele bonnudinde makko saabu ko ɗamina ko kanko Gavin Newsom ko kanko woni candidat ɓurɗo oɗo saha joni ɗaminede ma ummono ɗaɓɓude ardade États-Unis ɗum noon ko hitande ujunaji 27 ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Gavin Newsom e kanko joom suudu makko oɗo saha joni département justice nana enquête ko fati impôt ji mabɓe
tonto Georgia en wani ko kanko Donald Trump e Republican kadi en podindiro holgono candidat Republican kanko Donald Trump en wani ko fonno subade ko no biyeteɗo Burt Jones en wani ko kañum hoorumum ko kañum wonno adjoint gouverneur tonto Georgia kadi ko billionaire kono wi wonde ko en wayno ko o hoolay ko ɗon no suuɓi ko goɗɗo biyeteɗo Rick Jackson ɓeɗo ɗi fof noon oɗo sadio en podindiro pour wiide wonde ko kañumen tan kaani e wawde représentude ko wiyete maga tonto Georgia ɗum noon siftinde on tan kadi ko hono kanko adjoint gouverneur mo Georgia o kanko hoore makko en wayno ko mennoɗo wonde représentative on tonto Georgia hono kanko Marjorie Greene Taylor en wani ko kanko hoore makko o suuɓi ko no oɗo hono biyeteɗo Burt Jones o kañum woni adjoint gouverneur toon ɗum noon kadi ko hunde nde ganduɗa ene kanko Rick Jackson mo Donald Trump yiɗi wonde yo won candidat pour wonde toon gouverneur ene wayno oɗo saha joni kamɓe républicain yim goni koye foɗodirde hakkude ɓeeɗo ɗiɗo ɗum noon kadi ko yeruji bannoɗi kadi toon to Texas nde kanko Donald Trump wummi o ƴefti Paxson pour kañum hoorumi yo heftu place ono kanko John Cornyn ɗum noon ene wayno ko Paxson kañum gañi ɗiɗon woteji ene wayno ɗum noon kadi addino lurodiral hakkude makko kanko Donald Trump e sénateur uji wonɓe toon to Washington surtout gardiɗo Sénat États-Unis hono kanko John Thune par ce que John Thune kañum hoorumi yinno ko kanko John Cornyn o wona candidat kono ene wayno Donald Trump suuɓi ko neɗɗo goɗɗo ko wonde fof ko ɗen caɗele kadi jogori wonde toon to Georgia. Kabaruji e ɗemngal Pulaar e radio Jawol Sare. Habaruji men international puɗɗoɗen ko fate toujours coupe du monde hono kanko Ousmane Sonko président assemblée nationale toon to Sénégal kadi ko ancien premier ministre e nder konguɗi ɗi o waddi kadi caggal nde joɗinde e radio France international e ɗum noon kadi o haali haaluji kadi ko fate surtout henna oɗo coupe du monde joweteɗo surtout henne Sénégal pottude muɗum e France e kanko Ousmane Sonko kadi ko haaluji ɗi haaldi haysindo kanko hoore makko mo yiɗi mo sippoto Sénégal kono noon woni haaluji kadi noddi wonde ko toon to France ɗi ko hande ne woni ko kanko yiɗa France walla leyɗel Afrique ko continue jokkodirde e kala ɗeɗo leyɗel colonisateur par ce que e wiide makko kadi kala wonɓe toon to France jouoɓe ɓe fof ɓeɗo fof ko africain ji donc e wiide makko donc haysindo Sénégal haawi walla haysindo France haawi ene wayno ko Afrique tan haawi ko way wonde fof ɗum ɗo kadi ko artirde haaluji tan goɗɗi kan ganduɗa kanko Ousmane Sonko e ko noddata ko fate Afrique naaɓe yo jeey koye men walla yo joggo koye men ko ɗum ɗo kadi o artiri ɗum ɗo joni sport pour wiide wonde ko haysinde ko Sénégal e France kawɗe hen fof ene wayno ko Afrique naaɓe ɓolɓe joueur toon ɗum noon ko Afrique tan haawi hande toon to Sénégal ɗum noon caggal ko fate kabaruji makko kanko Ndiaga Seck en wayno ko yimɓe jogam ko oɗo saha joni en wayno pawama juuɗe toon walla takkama mbiyama wonde ko kañumen koye men ene jeeya e ɗiɗo affaire uji pour ko fate dabbati gorkati ɗum noon ene jeeya ɓeɗon hono ene jeeya ɓeɗon jokkodirno e makko kanko Ndiaga Seck ɗum noon kadi ko hunde nde tottande hono kanko juge d'instruction gonɗo toon to Louga ene jeeya hen médecin goto so biyeteɗo Ibrahima Dieye jaarowo capantere nayyi ene jeeya hen kadi yimɓe liggoroɓe banque ene jeeya hen yimɓe liggoroɓe banque ene jeeya hen kadi tailleur ɗum noon kadi ene jeeya hen ko yalti joni kadi gendarme wawi wonde fof ene wayno ko kanko tailleur o e nder haalluji ɗo haali o wi wonde ko kanko hoore makko o jotodino e gendarme o ɗum noon ko leldade muɗum e kadi o wi wonde ene wayno ko kanko hoore makko jotodino kadi e Ndiaga Seck ɗum noon taw ko kanko wona hen saji goto debbo ko debbo waɗat o jourel debbo hen saji o jourel gorko donc o haali hen kadi o jotodiri e yimɓe ɗiɗo kadi woɗɓe ɓeɗon oɗo saha joni ko ɗanniɓe goni ko ga ko États-Unis ne wiye goto ne wiye Mahou goto ne wiye Fallu o haali kadi o wi wonde kadi won yimɓe ɗiɗo woɗɓe kadi won neɗɗo goɗɗo mo jotodirno e oɗon oɗo saha joni ko sankiɓe ko wawi wonde fof ene wayno affaire nde noon ɓe présentama oɗo saha joni toon to juge d'instruction ɓeɗo fof noon nangga ko sababude caɗele gonɗe toon to Sénégal ko fate ɓeɗo takkaɓe wonde kañumen ɓeɗo takkaɓe ko dabbati gorkate e surtout ene kadi wonduɓe ñaw sida taw kañumen koye men ne gandi ñawgu ne gondi men ene tawi ene daaɓa yimɓe waɗ ko wawi wonde fof ene wayno ko oɗo saha joni haala ka yettima tribunal toon ha hande toon to Dakar kadi tugnade kadi ko fate kanko affaire makko kanko Papa Cheikh Diallo e mbi wonde ko woni oɗo saha joni sibabu guila nde o nanggade oɗo waɗi caggal mum kene ɓuura temedere ɗo nanggade ɗum noon fof ɓeɗo fof nanguira kadi ko sibabude gueɗe patuɗe enne wonde affaire uji dabbati gorkati ko wawi wonde fof ɓeɗo fof nangui ɗumen kadi ko gendarmerie gonɗo toon to Kor Massar ko sakiri ko kadi ɓe jaltini habaru o kadi ko ene wayno koɓe jiiti réseau o kadi woni ko yen ɗum noon ko département gonɗon do Rufisque e wiide mabɓe kadi ɓe nangui au moins ko famɗi fof yimɓe jeetato e ɓeɗo yimɓe fof ko yimɓe ɓe ganduɗa hen nangaɓe guila darode lewru juin ha oɗo ñalawmante tugnade hande habaruji binda toon Sénégal ɓe mbiɗo ɓeɗo fof ko yimɓe nangaɓe dimanche 14 lewru juin ɓeɗo fof nangga ko ñande dimanche 14 lewru juin e kañumen fof en oɗo saha joni en mofta kañumen fof ene wayno kadi ko takka ko gueɗe ɗe ganduɗa patuɗe
e dedo galdo saltiyagal pour wonde dabbati gorkati e kadi jogade nyawuji sida enen taynaraɓe yimɓe ɗum no fof ko hunde ganduɗa enen ko fawa dow mabɓe ko wawi wonde fof ene wayni ko affaire makko kanko papa Cheikh Diallo e yimɓe ɓe nanguiɗa enen continue reɓa toon to Sénégal ɗum noon kadi ko kanko Ousmane Sonko e nder kadi ko haalde Radio France International o wi wonde ko ɗum ɗo ko hunde nde ɓe duttita e nde ɓe duttita ko hen e kadi koɓe waɗɓe lawol ha tiiɗe pour wonande kamɓe kala ko fate dabbati gorkati toon to Sénégal toon to Niger kadi tugnade kadi habaruji gomriɗi toon to ñaami ene wayno ko kamɓe leydi Niger ɓe mbawi kadi wadde kuulal ngal kadi ko fawde penalty ɓurɗo bonde fof e ko fate ene kala nanguiraɗo ko fate dabbati gorkati donc tugnate kuulal ƴeftogal toon kuulal ngal oɗo sa joni kala nangaɗo ko fate dabbati gorkati ene wawi sogede ken ɓuura lebbi duuɓi nogas ay kaso ɗum noon kadi ɓe mbi e tugnade hande information TV5 mon ɓe mbi wonde ko ngalɗo kuulal kadi jeeya koye kuulal ganduɗa en région Sahel fof ne ƴefti ɗum noon kadi en mbi wonde ko caggal Burkina Faso caggal Sénégal e Ghana en wayno ko Niger kañum horum ƴefti kuulal kesal pour wiide wonde ko kala nanguiraɗo ko fate dabbati gorkati ko famɗi fof ma sogui ko duuɓi nogas toon to Niger. musidɓe tedduɓe tenko ɓeɗa josar ko ɗo tonggui meftande men e jamma hannde o en ñaguima joom jaam mo jaam woni jungo mum nde waɗante en jaam.